Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak ne waɗɗi ma hoor so wondaani ngantuuji mum. Ramadan, Ramadan, shahru Ramadan Karim. Lewru yurmeende nde Allah rokki winndere mum. Ramadan Mubarak. Oui, ça va, alhamdulillah, machallah, ko mawɗum, wallahi, mbaɗam ɗo tan kolko ka kay. Noon tan, wallahi. Salamu aleykum. Ya woni, wa aleykum salam. Wona mbeɗa. Ça va? Selli. A selli, wala jini woni koye wiide mbaɗa argal mon. A selli kam. An kam ɗo tan ngonɗaa ko ne. Ay de, wallahi. Allah e tampere. An hanki teere mi yiyaani mi gila gasi nde. A faamaani hanki. Wi Allah mum tampude, aɗa mbi mo nani o. Tagi min njehiri sees naɓe giɗi ngonno ɗo. Min muñiri sees min njehi. Mbaɗa mo massage kam. Après mbaɗɗon min jeeri ɗo dédicace après min koori galle men. Onon kadi hul Allah kadi. Ay, ko noon tan. Aɗa anndi Aissata ɓeen naafiki. Yo ay jaɗa nde. Nani ɓe mbi Mariam. Mariam yehi kadi maanaam moninaani noppi ma ɗum tan ngowruɗa. Ɗum jeeri kam. Yo min ko ni mbaɗmi ngari mi jah. La ilaha illallah, ɓe ngona yimɓe. Tim baabiraaɗo gooto. O wi ɓinngel maana ƴewata ko ɓoori ndax ɗum wona cumi. Ma mbimi, ah, ko ndewɗa ƴewde haa njiiɗa. Si wonno kellal hono ko piyam juma hono mo fusa. Ala, ɗum jara ko gayno. Wonno kon hulaani, kon naafiki, kon seytino, on kulaani Allah, on kultinaani. Ay, ko mbatton ɗo ko, nganno rewani diine, ka kuɗaɗa, e an ngillo, ka seytino, kala jiiɗa fof arana adda kawri tan walla bone walla musiba. Min wona giƴe ni, a famɗiɗi daraɗa. Ko calnigi citta fof no gidda daro, no mbaɗon ni, no jiɗ ɗum arno. Allah fay mbadda heen kala. Ibadu naafiki. No faamirta ko jiɗi ɓoona ko monte ko waɗa, watta wadde tigi. Kono sukundu ko ɓoori, ko waɗa, sikal ko ɓooni jaggata. Ɗum tagi ɗum. A yiyan ko bulliɗa ɗo, ɗi pallangaaji ɗo, koyɗe mbaɗon ko noppi ñiiwi koni. Kala ngarɗa ngaddata ko bone e musiba. An, ngal bunne ɗa noon noon. Bonale fof yaɓɓe ko ngumne kono fii ko ɗeɗe aɗa ko puuda, sona tata ko leytirɗe. Allah boni ɗi ibutu, ibutu naafi. Mi yima. Min kam naafi ɗum. Kam mi ɗaccu bon naafi an ko jillu. Mi yiyma mi yaran jabal baccat. Aɗa ɓowli, aɗa fooƴi, aɗa fuwaasi. Aɗa won neɗɗo. Ay, min yo. Ɓawol am ngol e cofngol am ko Allah waɗi mi jaɓi ɗum. Ko ɗum ɗum jaɓa ko seyɗaani. A gonga ma ko caral lekki ni cita fof no gidda doro, woni no ngoro ɗon ni. Mi yima an, no ko seyɗaani. Adam dañi Allah jaɓi kuɗɗi ɗi. Allah boni o naafik seyɗaani. Non, non, kadi ɗo waɗa mbaɗi mbaɗi ɗum. Ni tan o woori. O wallahi min nafa ɗum mbodde mi oɗo ɓiɗɗo debbo. Omo tampiri kam, haɗi kam wuurde. O kam sinno min wonduno mum galle, ɓurno ɗum ɓurde ɓura. O, ñande fof ko piiɗo mo e gara, ñande fof ko piiɗo mo, ñande fof ngare, ngare, ñande fof ko piiɗo mo. Innamal a'malu binniyati. Usta bakatuuji ɓeyda baraji ma. Shahru Ramadan. Hitaande fof ko lewru gijam wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto haat hoore ma ñamde yarde tawa hoora nela. Futuɗa ko hoore ma na tina. Jokkudem ko toddakima ine bonna ñalawma ma sabu gite ma ne koor. Noppi ma kam e ɗemngal ma, waɗde geɗe ma mum ene koor. Koore. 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 Sabu koko forla en. Yeah. Élevage. Ɗum woni jaŋde ma. Piggal. Sukaaɓe sen piye suudu. Ene. Narga. Wonde yanani. Min ɓii ɓinngel am ɗum ne. Wai, baba, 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 ai, wari. Wari, wari. Wari, wari, wari. Wayde, wonde. Wai, wai, wai. Lewru ko, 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 ko. Het, het, het. Yo, an wawi molɗa e tane. Ko won, ko won. Ya, min kuli. Wai, wai. Ay, ngono far. Ronki jaggude joomum. Naat e leegal ngal, galle yo galle, junngo ñaamo, junngo nano. Kala mo tawɗa jeyi ngoɗo faro, mbiya ɗum kala ko heɓi ɓinngel am kañum. Jaguɗo. Baggal he. Ano kalatuma, min mi ƴetta faro mboɗo naata e wuro mboɗo yiilo joom fado. Yiilo foti paɗe fewna yaadano ɓay tawde ni. Nande suudu fiire, suudu fiire. Ɓennu, ɓennu, an, ɓennu, ɓennu. Nande suudu suka fiire ndu. Ala ɗum ko woni. Ko nder suudu suka fiire. Ala mbimi yimaniremo. Hande ma ullu ngel keccel fof e gite ma kuɗaɗa. Ko woni, ko woni to, ko woni? Ko an ɗo hoori tan, aɗa sippire ga, aɗa dogdindire ga, an min kam korko ma. O waɗi kam korko ha ndaari taji. Ko o waɗi ha ndaari taji. Hande leggal dal makko itte. Ko addi bone? Omo reggondira e gorko, eɓe ɓoggondiri ni en, e kañum kay, e ɗum ɗo, e séri koko. Mami hande ko dani on guitta. Taw ha jangini mo kadi. Na, eyo, wadde ɗum. Faɗo ngo nani, naat e galle kala to ɓe huuɗe fof ƴeew. Vieux en, Ablaye Bey en, kamɓe fof minani, kamɓe fof renndini. Min ɗum tawa ɗum, min kam so an korko ma ha toon, haɗa min jiiɗa e gooto anndano waɗi, min kam min mi tawa ɗum, mbo jogii haajuji am goɗɗi, waɗi min mboɗo ndin paɗe. Aha. Mboɗo ndin paɗe ndiyam. Aha. Ana ala haaji ni tan goɗɗo, neɗɗo hoore hannde sippire hannde fof. Wolof Njaay nee na, lu ci kanam réer bët, lépp gën a botte, inchallah. Shahru Ramadan, hitaande fof ko lewru gijam, wonɓe tawtoraka ɗum. Hoto haat hoore ma ñamde yarde tawa hoorani ala. Ɓurtuɗa ko hoore ma ana tina. Jokkudem ko toɗɗakima ine bonna ñalawma ma sabu gite ma ne koor. Noppi ma kam e ɗemngal ma, waɗde terɗe ma mum ene koor. Koore, koore, koore.